Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe fulɓe on calminama moni mon kala inde mum e yettode mum on calminama kadi kaddi salminanko video men hande o noon haalata koko fati e Facebook kadi hollirta tan ko weltare men weltare gonduɗen de fait ko hande ɗemgal men ngal yanti e demde gonde walla kutortoɗe e gollirgal Facebook ngal ɗum noon ko hunde mawde ɗum kadi ko nafoore mawde bange ɗemgal men ngal e bange culture men e bange leñol men kadi eɗen jetta Allah sabu ɗum kadi mo yettani sababu yettata Allah sababu o waɗi ɗum ko warɓe fulɓe yiɓe demgal ngal dariniɓe kadi demgal ngal ko wayno Ibrahima Sarr en e woɓɓe hande kadi ha gandanɗa hoorema demgal men ngal waɗama walla lowama e nder Facebook eɗen mbawi hutorade ɗum noon ko hunde mawde ko jimmi wiide tan ɓaade ɗemgal ngal waɗama e Facebook kadi waɗiraka e Facebook tan wonde yandar ɗum waɗira e Facebook ko enen fof mon fof daro hen darde tinde mon fof kadi wawa kadi hutorade ɗum so tawi waɗama e Facebook en kutoraki ngal kadi nafoore mum hewata kala to ɓi pullo wawi wonde kala joguiɗo device walla joguiɗo portable joguiɗo téléphone joguiɗo ordinateur yo active ɗum watta hutorade ɗum hande pour nawde ɗemgal men ngal yeeso pour wadde ko ha ɗemgal men ande e aduna o foof eɗen cohli ngal ɗo karallagal kesal en mbawa yaade en mbawa ƴellitade madama en kutoraki hande e aduna o to yarata heɗo ngal ɗo karallagal kesal ɗum noon anduɓe men ɓe anduɓe kala bange fannu woni mo science woni mo informatique woni mo philosophie woni mo histoire eɗen mbawi hutorade ɗeɗo karalle kese ɗum noon eɗen poti darade mon fof ene foti wadde fayida mum mon fof waɗa rôle mum ha mbawen yettinde ɗemgal ngal to jiɗɗon ɗon surtout enen janguɓe ɓe dañani jangude pulaar e kirsis mumen so tawi en jeehi ha en gayni jangude walla ha en batti liggade ha en joguima wona certaine expérience uji eɗen poti kadi yurnitade ganden koye perte gonnoɗen ɗum noon eɗen poti darade darde tinde pour ha mbawen waylude gandal men ngal ha mbawen kadi feccude kadi expérience uji men joguiɗen ɗi e bandiraɓe men fulɓe ɓe ko ɗum tan wawata nawde leñol ngol ko ɗum tan wawata nawde ɗemgal ngal kadi yeeso kono so tawi en tubukini ala kala ko mbatten koye français kala ko mbatten koye anglais ɗemgal men ngal yaɓɓete hay sukaɓe men aroɓe jiɗata ɗemgal ngal mbawa andude ɗemgal ngal somi hokkimon ɗo joni yeru so tawi en ƴeewi YouTube ɗemɗe keddiɗe ɗe holno ɓe kutorto kala mo jiiɗa so tawi joni a ƴeewi ko wayno recette aji ko wayno batte ñamde ndefu kala recette mo jiɗɗa ƴewde holno defirte sa tawi a yeehi YouTube ade tawa ɗum toon kono tawata ɗum toon koye ɗemgal tubankore walla koye ɗemgal anglais walla ko ɗemgal daarajiya walla ko ɗemɗe goɗɗe taw wona ni ɗemɗe mawɗe ɗe kono holto pulaar woni a wawa hawrude e recette neɗɗo ne explique ma holno laru defirte holno maaro defirte holno ndefuuji men ɗi defirte taw ko bange pulaar hay e bange diine so tawi aɗa ƴeewa sa a tawi a tappi YouTube holno salliginirte holno janaba lotirte holno mayɗo juldere so tawi a tappi YouTube kawrata ko vidéo ji kaaloji arab
walla vidéo ji kaaloji daaraji mais holto fulɓe ngoni mari fulɓe janngani mari fulɓe mbaɗani ko fati ɗiɗo fannuji ala ko wasde yidde ɗemgal mum so tawi en ƴeewi e université ji ɓurɗe mawnude atandi aduna ɗi ko wayno Harvard ma taw fulɓe jalti ɗon sa yeehi e société ji ɓurɗe mawnude e technologie ma taw ɗon fulɓe sa yeehi e société ji ɓurɗe mawnude ko fawi batte histoire ko fawi batte science ma tawɓe toon ɗum noon ko tigi en gonta présent e oɗo ngal ɗo karallagal kesal gandon ko en mbawa ɓamtade en mbawa yarude yesso so tawi en bersidima hande kadi en jadani e jamanu o ɗum noon pour wasde dumnade kala to pullo woni kala to janguɗo woni kala mo janggani kadi jiɗɗo kadi ngal ɗo karallagal kesal walla kala fannu mo jomum wawi yarude yo waɗa hen rôle mum yo joue hen rôle mum to bandiraɓe fof mbawa hutorade ko nden mbawaren habde e human binnagal so tawi en kaaɓe human binnagal ko nden mbawaren lamade ko nden kadi mbawaren yadude e jamanu ko nden mbawaren kadi respectede ɗum noon mbawaten wiide tan ko oɗo société ko Facebook merci kadi ɓe jarama kadi dariɓe pour yo Facebook wattu ɗemgal men ngal e goldirgal mum ngal kadi en mbiɓe kadi ɓe jarama ko Allah tan jogui ko Allah tan jogui jubdi yo yoɓɓe kono eɗen poti tinade kala e men ene foti lowde ɗum e ordinateur mo ene foti hutorade kullirgal ngal taw koye ɗemgal pulaar mbaɗen ɗo démonstration mo holla mon holno mbaylirton Facebook mono ha mbatton hutorade pulaar ko changeude ɗemgal tan ene weeɓi ha maayi kono ene wawi taw wonɓe ganda ɗum noon on gudditat Facebook mon so tawi on guddiri Facebook mon e page d'accueil o ƴeewon banggue ñaamo so tawi on ƴeewi banggue so tawi on ƴeewi banggue ñaamo mon jii to amiji mum ɗi goni ɗo less mum ene winda hen français anglais espagnol ene waɗi comme no gallaji ɓurgal ni woni plus ñoƴƴon hen mbaɗon hen cliquer so tawi on cliquer hen on jii ɗum ɗo ko ɗemɗe ɗe foof gonɗo ɗemɗe ɗe fof gonɗo ɗemɗe mawɗe ɗe woni français woni anglais woni espagnol woni portugais brésil so tawi on gari e ciftol gadigol ngol mon jii no winda of Somalie en winda français ko pulaar rewi hen donc cliquon e pulaar so tawi on cliquer e pulaar on jii nde cliquenomi tan e pulaar o wayli navigation o wayli navigation en pulaar so tawi joni on ƴeewi ɗo joni ɗo mi anda so tawi joni on ƴeewi ɗo joni mana soɗon jiya ɗo joni wiya jaɓorko ɗo joni ko jaɓorko ene waɗi 20 so tawi on ƴeewi ɗo joni ɗo on jii ene waɗi ene waɗi ɗo ɓamde sehilaɓe ene waɗi nate ɓeydital nani sa yiiɗi ɓeydude neɗɗo dal kala ko fati e banggue navigation o wonti pulaar c'est vrai so tawi wawanano janngude pulaar so tawi kadi a hewani hutorade ɗum début ɗo ma mus kono pour ha mbawen hollude ɗiɗo société ji mawɗi société ji multinational ko wonde ɗemgal men ngal ene yaada e ko mbaɗata ko ɗemgal men ngal ene yaada e karallagal kesal ngal eɗen poti hollude ɓe kadi weltare men eɗen poti kadi wadde effort ha gonen e présent e internet o ɗum noon bandiraɓe fulɓe mi salmini mon mi juuri mon ko musidɗo mon Bokum Alassane on calminama on juurama